duuɓi sappo neni wana balle sappo. bandiraɓe min calmini mon mono mon kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗon ñanden en garanino bandiraɓe e namdade gueɗe kewɗe ko fati e jeere Hamady Hounare ɗum kadi namdiɗen ɗum ko mo ganduɗa kañum tigui woni premier magistrat de la ville monsieur le maire Amadou Samba Kane gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene fonno waɗede hen ko waɗaka hen ɗum kadi yo yimɓe gandu wona enen koye men namden ɗen ɗum namden ɗen ko dendagal ɓiɗɗo Hamady Hounare najo kono kadi ko wadde teskuya tokoso hande Hamady Hounare ɗo o tolniɗo e mawnugol jeere nde ɗo nde woni ɗo nde fotano wawde e wontude ɗon nde fonno wawde wonde ko nokku goɗɗo wonde ɗon nde woppe ɗon haɗata wonde sose e wodoɗo waɗa kono yama Allah e wonde moƴƴo ɗo e sahaji garoji ma ɗum foof ma ɗum wawi waɗede kadi e wiide ɓe ganduɗa ko rewɓe wonnoɓe e jeere ɓe wotoɓe jooɗo tan ɓe mbaba juuɗe mabɓe e caggal yooɓe jokku namdade ɗoɓe poti waɗede ɓe gona yeyde ɓuuri ɓe jooɗo e nangueli ɗi mone mabɓe kala ene foti wawde kam hay sinno ɗo joɗɗa ɗo kaɓɓa ɗon ma tekkel boɗewel kollira wonko woni e ɓerde ma ɗum ko lawol nde tawno soko tawi yimɓe ndendi hunde guitti kalfini goto o ene foti jogade ndimagu e neɗɗagu andude ɗum ɗo de komi kalfinaɗo halfimɓe ɓe ha hen goto mi ɓurani yumma ha hen goto mi ɓurani baba te aade fo mo jiiɗa e dow leydi ndi so wona rafi ko koyɗe mum ɗiɗi keedi less hoore mum heedi dow mo kala ko ɗiɗo jibini ɗum wadde so tawi ɓen yimɓe foof aɗa nande yimɓe kala kalfinima hunde kala kaɗa waɗa aɗa foti ittande yimɓe gueɗal aɗa foti fawde hen ko ganduɗa ene yooɗi taw janggo e jaam watta sunu janggo e jaam watta mettere kono mo kala kadi so ardima yo tinno yo miijo janggo saabu so tawi a ardima woodi no gardiroɗa ni fewani so yooɗani janggo ma addan sukaɓe ma ñiŋore kala ɗo ko soofi ko boni siftora sukaɓe ma nantine no jinnaɓe mum mbano ende kalfina ɗum noon moni kala yo eto aynande sukaɓe mum janggo neɗɗagu munen ɗum ko hunde wande fayida ko hen facette goto en mbiɗo ñanden candidat ji keesi ɗi eɗen jogede mabɓe namde kono hande namdal tokosal tan ngal gaddoɗen namdade omo ganduɗa kañum woni Amar Baba Diaby ma en gaare makko ma en mbadde makko jonde face à face nde tawno communauté rural rewino ɗo haɗa yettade e commune kanko ko jaggal mawgal e communauté rural waddi kanko e oɗo maire sortant ñawore mabɓe ko wotere woɗɗodirani nomin namdorto oɗo bilan ni kanko Amadou Samba Kane kanko ne Amar Baba Diaby nomin namdortomo kanko no foti waɗande min bilan holno o jogorino communauté rural o holno wano nde tawno guila hedde 1979 enen koye men puɗɗiɗen wawde teskade ko yimɓe ndendi ko jeymi e ko goɗɗo jeeyi waddi eɗen gandi politique jahannoɗo ɗo gila ha ɗo yarete waddi kanko Amar Baba Diaby ma en mbadde makko jonde yeeso e yeeso namdodirde makko ko ardi pop ko joguino ko holno jogorino ɗum ko jeyno ko holno wonirno hen eɗen gandi wonko heewi ko ɓenni ɗo henna ma en gartoy hen nde tawno ko jubberen hen tan heewani eɗen gandi tufde jingue firne gonnoɗo ɗon hakkude pende jingue eko minen jeeyi ala ko ɓe minen jeeyi en jii fitinaji jolnoɗi hen ma en gartoy hen saabu enen ko gonanɗen ɗo ko wuuro ngo gonanɗen ɗo ko population moni kala eɗen gandi gardigu mum no wano sone moƴƴi eɗen gandi so wonko oñi hen eɗen gandi ko ɗo waɗi e jeese men ene wawi jibinaɓe année 90 ene wawi jibinaɓe année 2000 wonko heewi ko ganduɗa kono enen kam wonko heewi mana ko taweɗen wonko heewi mana ko taweɗen wonnoɓe ɗo gernoɓe ɗo communauté rural o gernoɓe ɗo politique Hamady Hounare gernoɓe politique leeɗo o mone mabɓe kala eɗen gandi hol kañum eɗen gandi hol fayida mum eɗen gandi hol fayi muɗum ɗum noon ma en garto hen wona toon paaɗen ko yimɓe hewɓe ne mbiya mairie wawa wadde hay hunde saabu ala ko dañete ahan kay beele bitikaji gonɗe Hamady Hounare ɗen joɓata patante hay sinno patante o hawrata ko 50 ujunere hitande foof holko ɗum nafata holto waɗa beele ɗiɗo camion ngaji garoji phosphate tikketaji ɗi wawa jibinde hunde hay sinno ko hitande fo temedere ujunere
so wiyama mairie wawa wadde hunde ala ko dañete wona gonga. Il faut yimɓe yo kaldu gonga. Kadi ko mairie foti wawde wadde créer gueɗe ɗe ganduɗa ene poti wawde jibinande mairie ndi hunde. Il faut yimɓe kalda gonga. Wona ya halfini aɗa wawi wadde feere no dañirɗa hen hunde kono a wawa wadde feere no yimɓeɓe foof jitoro hen koye munen. Bandiraɓe, il faut yimɓe mbaɗa sérieux. Il faut yimɓe gona yimɓe gonɗuɓe. Neɗɗo sa wonde mum woto ɗum haɗani haaldude muɗum gonga. Neɗɗo yidde kosam woto tahma wiide mbewa goggo sabbade tew woto adda neɗɗo walde barme. Yimɓe yo kaldu gonga. Jeere Hamady Hunare nde namdeɗen hen ɗe eɗen paadi ɗum jaabete ko population. Kadi moni kala yo andu ko jaabol muɗum, moni kala yo andu namde ɗe ko namdal muɗum. Sabu ko enen ndendi poti hen, ala dabɓo ala joolo ɗon, hay goto ɓurani hen goɗɗo ko enen fof ndendi poti hen. So wiyama commune comment ko enen fof ndendi. Kadi neɗɗo so tawi a waɗama gardiɗo, a ardinama, yataw noon aɗa yoni gardiɗo. Yataw aɗa yoni gardiɗo. Ardade noon wona wawde funtude yimɓe. Kala saaha mboɗo mami adda noon haala ka kaldunomi walla haala ka Mamadou Niang haalno e meeting yimɓe foof ene keeɗi. Yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. Mamadou Niang, Mamadou Haran, gorko mo guuri. Yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum. Kono hande jiɗɗen wiide beele wuro ngo ala patante jaltowo hen. Beele Somiva ala ko addanta wuro ngo. Phosphate beele ala ko jibinanta wuro ngo. Jiɗɗen wiide beele fonde concours ala garo ala ko arata hen haydara. Bandiraɓe, il faut etoɗen gonɗude. Neɗɗo yo gonɗu. Gonɗude nde en gandat o ko enen pawi ɗum, pawirɗen ɗum ko yo naf en, o nafani en, pawten mo pawen goɗɗo. Haaloɓe Pulaar mbi kuk ko jumre, kukitiri kuk ko teyade. Neɗɗo mo gardinɗa adan ko yakar. A fawti ɗum gongol, kala ko woni, kala ko waɗi aɗa hen jogui hen part de responsabilité. So tawi eɗen kalda gonga, ko ngakki ko ene heewi. Ngakkiri ɗum noon ko ala effort aji baɗaɗi. Ala effort aji baɗaɗi. Élection ngaji noon nene paya. Min de hande ɗo gommi ɗo, mami suɓo candidat noon, kono mi suwata o suɓade. Mami suɓo. Te somi suɓima heddiɓe ma gandu mi suɓima. Il est temps yimɓe darono koye munen. Il est temps yimɓe mbasa joɗade. Moni kala ene wiya wona min, moni kala ene wiya manan mi jeyaka hen. Kala ko boni soko tawi aɗa wawi hajade, aɗa wawi firtude, aɗa wawi a waɗani kala ko boni aɗa jogui hen part de responsabilité. Yimɓe goppa kadi heedi heedaji ɗi ngala paltu, ngala place. Hunare ko hunare tout court. Ene waɗi yimɓe nde ndewi e nder yimɓe ɓe. Ko heedam heedago, ko leñam leñago. Ɗo wonɗo tan ko Hamady Hunare. Jimmi wiide neɗɗo sa woni imam, ti resta imam, ganda kala mo mbadduɗa moojere, mballuɗa ha jooɗi ene halka yimɓe, ene lebta yimɓe, ene wujja, janggo a yahorta siraɗi an a ñawdane yimɓe ɓe. Il faut yimɓe ɓe, neɗɗo so tawi a waɗama gardiɗo noon, gardiɗo fedde yo, juma yo, jama yo, leegal yo, kala moojere nde jaaduɗa ha gardinɗa neɗɗo mo ganduɗa ene bonna ngal wuro ngo, janggo a yawta siraɗa ñawda. Ko kalami ko wonon ɓuuri kam ɗum andude. Mone mon kala ko gaynako, janggo hade mun yahrude ma namde ko aynireno ko holno ayniri ɗum. Mone mon no foti hulde Allah miijo ko maayo. Parfois neɗɗo ene rokke en heɓa ngalu ha heewa, tawa ngalu ngu kene halka ɗum. Parfois neɗɗo ene juuta balɗe, tawa balɗe ɗe ko ha ene halkoro. Parfois neɗɗo ene jogo gandal, tawa gandal ngal kene halka ɗum. Yo Allah dandu ene ɗum. Jogade doole ɗe ganduɗa taw doole ɗe kalkat neɗɗo e aduna kalka ɗum e lakara. Yo Allah dandu ene ɗum. Mone men kala yo andu won responsabilité gonɗo e muɗum, wonko waɗɗi ɗum.
élection noon koko hen faya waɗi ñumbaɓe conseil jogorɗi samedi ɗi caami guila ñanden oɗon gandi yimɓe sen liggodira yo liggodira gonga Hamady Hounare hay goto jiya ɗum ko yimɓe fof ndendi poti kala moɓe kooli ɓe pawi e juuɗe muɗum foti ko wonde neɗɗo foti ko nunɗude foti ko miijade battande jattan ko lattan kala ko neɗɗo ɓooye dow leydi ndi ma lelo e mayri ko daɗi ɗum kala ko joguiɗa e états uji kala ko joguiɗa e auto ji ma woppu ɗum leloyɗa hono ma en tan ɓurɓe ma gadima leloyade wadde neɗɗo yo hul Allah miijo ko maayo wasa ƴettude doole yimɓe ene fiira ɗumen wasa ƴettude peeje yimɓe ene halkira ɗumen bandiraɓe ɗo min kaddata e moon ha ñande wonde